وإذا قيل لهم الذي سببينا ما تعالوا غري إلى ما أنزل الله فيودك الله جبين وإلى الرسول فيودك نلا الله جبين ودقي دعنا ندون كهرمي كرمنا ندون قالوا بمبي حسبنا من يوني من ما وجدنا عليه كمن توي مودم آباءنا بابرا بمن شريعة دين من توي بابرا بدأ وانتن يوني من الذي دم هاوني دم ينات ولو كان حي صلاتي ما آباؤهم بابرا لا يعلمون شيئا غندا هيدر إذا بما أن هيدر أروتينمو ولا يحتدون بيواتا فيودي غور يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بي الله عليكم أنفسكم غاندي كوي مي وغيني اون كويمون الله وي مي وغيني اون كويمون معنا الزموا أي حفظ أنفسكم نيبه erende koyemon wo hidayatiha erende fittanu e fewnude fittanu e dandude fittanu e jeygol dum do ko ismul af'al alaykum anfusakum ka ilayka wala dayka non way allawi ilzamu alaykum anfusakum alaykum anfusakum نعم ورد ودين لما قوت أن الصديق أبا بكر الصديق نعم قال يوما على المنبر أمير من بدو منبر ويا أيها الناس نعم إيه مودون يمبي إنكم تقرؤون هذه الآية ودون جنگ أودو آية وتدعونها في غير موضعها ودون جتا أودو آية فون مدو فتا فويت ولا تدرون ما هي أنغنا أون آية وإني نمين سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مميدين نندن لاد الله صلى يقول ومبيانو إن الناس إذا رأوا منكرا فلم يغيروه عمهم الله بإيقاب ومنني نلاد الله صلى الله عليه وسلم ستوي نجي بانكار إن نقول مبايلان ستوي جاي أري بدأ أو إما وداني أو فف جاي أو هبادو ستوي بانكار نانا بدأ يورو بلان تيجي نانا بدأ يورو gulali nana bade wuro finaluji nana bade wuro baluji nana golle wuro khumbaluji nana golle wuro yimbe wadbe be badani be kadani so bone o ari wana wadbe khumbal be tan wana yaabe final be tan jaado final emo yahani final fo ko kala kala nyok ciorugol sumara kecco bone wada hoto sikkutan an tawde an a yahani ton so bane ari tawatama don ala jorgol en sumara keccol embe jorgol sumata keccol ya to di gondani de se di gondi de na wara o wi fa amiru bil ma'ruf kade ko jamire ko moji wana haw anil munkari kade ko boni wala taghtarru bi qawli llahi azza wa jalla hoto komtore do Allah wi no ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum Allah wi onon yimbe mi waggini on koye mon hoto komtorde gol ko gol de fa yaqulu ahadukum ala nafsi min de ko haram tan bawmi rende mi wanda ko god hoto wi non de wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna anil munkari mi wodi on jamirtu ko moji on kada ko boni sudum ala la yasta'min Allahu alaykum shirarakum fayasumunakum su'al azab sudum ala Allah wurta e modon burbe jasde e modon ena bada on ko boni jamma e nyalama taala ko bawdon hen burbe jasde e modon Allah wurta ben e modon ena bada e mon ko boni onon julbe be tawala ko bawdon hen on saha summa la yad'una khiyarakum fala yustajabu lahum mojjibe mon duwo Allah salo jabat ta ko mojjibe mon duwoto no be jabe duwono on was jabe sabu bonandeji mon wa qala sallallahu alayhi wa sallam ما من قوم أمل فيهم منكر وسن فيهم قبيح فلم يغيروه ولم ينكروه إلا وحق الله أن يؤمهم بالعقوبة جميعا ثم لا يستجاب لهم وي كان رسول صلى الله عليه وسلم وي كلا يمبي ɓe ganduɗa bonandeji enen mbaɗe e mumen enen daara sunnaji bondi enen mbaɗe e mumen enen golle e gure mumen enen daara mbaylani calaki o wi so wona Allah jojja e mabɓe humna ɓe kamɓe e wadɓe ɓe fof lette baɗɗo o emo waɗali fof bonana wara moƴƴuɓe nduwo wasa jaabede
وقال الصديق أيضا إن هذه الآية تعدونها رخصة وي أودو آية أودو لمتم النبي كون والله ما أنزل آية أشد منها الله جبناني آية أردو ستودي أودو آية عليكم أنفسكم وفو بركل بنا wana ko cikkata ko e tawde ko maggini mo hoore ma tan hankanti firten ko an ko hoore ma tan bawda hadde ko boni keddido fo o wandaka na gonga de eden deji de ko dama en kaaloy hanke hay goto ɗanake wuure he mbimi hande hanke hay goto ɗanake wuure he yimɓe nana deeƴi haɗannoɓe woppe kaɗani فلا يؤجبه رأي غيره ولا يقبل رسي سنة لا بمريد أوانداك سنة فوجني ما أوانداك زاد الخازن في تلك الرواية خازن بيدي أودر بعد قوله فعليك بنفسك ردع الأوام دبلوك قفقل دندان تغوند فإن من ورائكم أيام الصبر غندي إن يسمون إن تشغلمو إن يسمون نيالو ماجي مونيال فمن صبر فيهن قبض على الجبر للآمل فيهن مثل آخر 50 رجلا يعملون مثل عملكم وي ñalaw maaji muñal ma ngare mon kala e mon burdo munje way kono tamdo julmere jeygol e juuɗe mum ñande hen munje e ƴettude julmere jeygol tama ha ñifa e jungo ma foti Allah e musde kolloɓe ko boni be muñante ɗumen مثل آخر 50 رجلا يعملون مثل عملكم فد چapande joyi gorko ene golla hono golle mon de Allah wi رسول صلى الله عليه وسلم سألت عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم ميدين نامدا نلادوي اعتمروا بالمعروف kala ko moƴƴi baɗe watana hawa anil munkari kaɗodire ko boni jamirinde goto fof yo yamir goɗɗo yo ko moƴƴi yo haddir goɗɗo wadde ko boni hatta ida ra'ayta suhan muda'an ha sa watti yiide ko wiyete ɗawre ene ɗofta wa hawan muttaba'an a watti yiide bellanteje ene golle o dunyan mu'atharatan aduna ene ɓurna e dow lahara wo ijabu kulli zi ra'yin bi ra'yihi goto fof feere mu yoni ɗum Allah wi sa yi hankandi wayini fa alayka nafsaka hankadi toppiɗo hoore ma an hankadi bone waɗi ilallahi koye Allah noon marji'ukum woni ruttorde mon jami an onon fof fa yunabbi'ukum ma wa haalanoy on bima kuntum ko laati ɗon tamalu oɗon golla ya ayyuha alladina amanu ehi moɗon gonɗimɓe Allah shahadatu seedan faagal baynakum hakkude mon ida hadara so tawi jiimi ahadakum gotom almawtu mayde so tawi neɗɗo daari mayde hankanti maaliji mayde gaare mum hankanti o yi on koye mayde hinal wasiyati sahande o yiɗi wasiyade omo haala ko rewete omo haala ko rewata Allah wi ithnani ko ɗiɗo darnota zawa adlin minkum taw ko joomiraɓe nunɗe taw koye moɗon ɓe jeeya taw ko julɓe darna ɗiɗo nunɗuɓe daro yeeso ma kaala ko ndewata kaala ko ndeweteɗa aw akharani walla gaddon ɗiɗo min gayrikum ɓe jeeyaka e diine mon in antum darabatum so tawi ko on ɗanniɓe fil arde leydi so tawi ko kongo gonɗa ɓe kodduɗa ɓe ko heefereɓe gadda ɓe daro kaala eɓe binda aɗa rewe tel aɗa rewa tel mboɗo mofti tel mboɗo jogui ɗum mboɗo wayni dokkane kam kaari tel ɓe binda joni ka ɗanninoɗo fa asabakum heeɓi fa asabatkum heeɓi on musibatul mawti musiba mayde heeɓi on toon mayde hankkante ari hankkante aɗa yiiɗi wasiyade Allah wi ya darnu ɗiɗo julɓe nunɗuɓe so ɗum ala gadda ɗiɗo eɓe ngala e diine mon tako heefereɓe kono ko worɓe gonata Allah wi ɓen ɗon ɓe gona julɓe ɓe so tawi ko ɓen ɗon mbasiɗa kalɗa Allah wi onon heddiɓe caggal makko so mayiɓe heefereɓe gomis e ilzatere ɓen ceedino wonde nde o mayata nde gaddi kayit ene bindi mbi ko ɗum ɗo o wi ni o wi ni o wi omo rokki kaaritel omo rokki kaaritel ɓe kolli en kayitaji ɗi Allah wi tahbisunahuma darnon ɓe min ba'di salati caggal nde juula takkusan fa yuqsimani billahi ɓe gondira Allah inir tabtum so on cikkitima keɓe kaali ko
tawde ɓe kaalani on ɓe mbi o wi omo rewa tel kaari kaza o omo rewa kaari kaza omo rewa kaari kaza o en cikkitima mabɓe en darnat ɓe caggal takkusan juma ɓe gondira Allah ɓe mbiya la nashtari wallahi min gostitta ko bihi Allah tamanan kalisal qalilan seeɗa jaranani min walaw kana al muqsimu lahu za qurba hay sinno godanteɗo o ene jiide makko tawde ɓe jiidani diine ko ni mbatten ɓe mbiya wala naktumu min cuuɗata shahadatallahi seeɗan faagal Allah ngal yamiri min innano minen idan somin cuuɗi laminal athimina koye bakkudinɓe min jeeya ɓe kaala ka haala on saaha gollen ko ɓe gaddi ko fa in usira so tawi ƴellitama caggal nde ɓe ngoodi ala annahuma wonde kamɓe ɓeeɗo wonnoɓe ɓe istahaqqa ɓe jojjiti isman e bakkar keɓe janfiɓe eɓe koɓe kaali ko keɓe fenɓe e seedan faagal ngal ɓe ceedi ngal en paami ɗum fa akharani ɗo ko woɗɓe ɗiɗo yaqumani daro maqamahuma darorgal maɓɓe gondoje kuccitine e mumen min alladina e ɓen istahaqqa alayhim ɓe ganduɗa ene jojji e mumen wasiya o holɓen ronoɓe ɓe ɓe darto al awlayani koreji mayɗo o fa yuksimani billahi gonayi wonde ɗo Allah mbiya la shahadatuna ay wondore amen seedan faagal amen wallahi a haqqu ɓuuri gonɗude min shahadatihima e seedan faagal ɓeeɗo keɓe kaali ko wona gonga ɓe mbiya ko ni tigui ko ni ɓe mbiya ɓe mbino waaji o wi ene kaari rewa ɗum million ngaji 10 wona gonga on ko million ngaji ɗiɗi rewatam ɓe gonda wa ma'tadayna kamɓene ɓe mbi ɓe jawtani gonga fewde fenani inna no minen isan so min jawti gonga fewde fenani la min adh-dhalimina koye toñɓe min jeeya Allah wi zalika nde ɗo ñawore e ruttede wondore nde e renoɓe ɓe Allah wi adna ɗum ɓurata ɓallade an ya'tu kamɓe seedinoɓe ɓe walla wasiyaɓe ɓe nde ɓe gaddata bis sahadati e seedan faagal ala wajiha e yeeso mum seedan faagal ngal no foti wadde ni ɓe mbawata addude tawde waaji o may ko gabo walla may ko kongo ɓe tawaka ko waajiɓe ɓe tan gari mbi ko ni onon ronoɓe ɓe onon gondata mbiyen ko ɓe kaali ko wona gonga tawde on cikkitim aw yakhafu walla so tawi kadi ɓuri ɓallade kadi an yakhafu nde ɓe kulata an turadda aymanun nde ruttite gondoje ɗe baada aymanihim caggal gondoje ronoɓe ɓe ha ɓe gonda fa yalifuna ala khiyanatihim wa kadbihim ɓe gonda ɓe mbiya waaji ɓe ko janfiɓe ko fenɓe on saaha ɓe kersa ɓe jaɓa Allah wi wattaqullaha kuule Allah hoto pene wasma'u keɗoɗe ko jamira ɗon wallahu lamɗo Allah noon la yahdil qawma Allah fewnata yimɓe ɓe ganduɗa alfasiqina yaltuɓe ɗoftade bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele gote yawma yajma'u Allahu ar-rusula nyalawma Allah rendini dendangal nelaɓe yawmal qiyamati fa yaqulu Allah wiyanaɓe kamɓe nelaɓe ɓe pop ɓe Allah nelno e aduna ɓe fof Allah darnaɓe yeeso mum Allah wiya maza ujibtum hol nden huunde nde jaaboɗon nde mbiɗon Allah ko goto holko ɓe jaabi on andi o mislu maza ba'dama istifhamun bi ma'ana hol nden hunde aw man idha lam tulgha fil kalami man idha lam tulgha tawde man o wana bedda bi ma'ana ko namdal tan man so tawi wana mulghat tawi man o ko gollo ko istifhamiya omo golla non algum alfi o wi man ene wedde kono hesaji wasa weddede man non yeru mum ko maza e man bi ma'ana wahda ko istifham tan ɗum woni maza ujibtum hol nden huune ne jaaba ɗon nde mbiɗon Allah ko goto holko ɓe jaabi on joni ko Allah ne haaltana en ko jogori woynoyde yawmal qiyamati qaalu annabaɓe ñande hen jaabo Allah ɓe mbiya la ilma lana
gandal alanamin e ɗum min ganda nde wonno holko haɗi ɓe andude ɗum kul huli yawmal qiyamati no wayi hulɓinade ni ñande hen hakke mabɓe hulde Allah koɓe namdano nde koɓe jabano e aduna ɓe jeggiti kamɓe annabaɓe mi haala kay dembe en ko annabaɓe kay kuli ñande hen donki andude holko jabano ganda eyyi ñande hen kay ko ɓen kay kulno ene donki andude holko jabano ñande hen mi haalan kay goɗɗo joom wutel tan nan ene bukka waare on kay andata on saaha ɓe ceedo Allah itta ƴanƴere nde e dow maɓɓe ɓe ceetto e yimɓe maɓɓe eywa ɓe ceetto e yimɓe maɓɓe holko kalno jangto id qala Allahu ya Isa bna Maryama ñalawma mo Allah wi Isa fof de ko ikhbarul waqi koko aroyta Allah haalanta en Allah wi Isa uzkur siftor ni'mati alayka nema mo bannome ma wa ala walidatika siftor nema mo dokkunomi jinnaɗo ma debbo id ayyatuka tumane cembinirnomami bi ruhil qudsi e ruhu cennaɗo hoɗo jibrilu min dokkima ni'ma tukallimu nnasa aɗa haaldanno e yimɓe fil mahdi ɗo leliɗa aɗa woni cukalel wa kahalan eɗo gonɗa ñaakijo aɗa haaldanno yimɓe gonɗa sagata ñaakijo aɗa haaldanno yimɓe wa id allamtukal kitab siftor ñalawma mo gandinnomami ko wone deftere wal hikmata e ñeñƴi wat tawrata e tawreta wal injila e linjila wa is takhluqu min ad-din e tumane desinnoɗa e ɓakkere Isa wona Allah saka taka ko nde o desini e ɓakkere tumane desinɗa e ɓakkere mbaɗɗa hen ka hay'ati tayri hono no mbaadi ndiwri ni mbaɗɗa masalan samba ala dande mbaɗɗa ko wiyete bonno mbaɗɗa ko wiyete cakal desinɗa ɗum e ɓakkere bi isni Allah wi ko min yamiri o yamiroram fa tanfukhu fiha guttuɗa hen nde guttuɗa fata kunu laati ɗayran koko diwata woni ko diwata bi isni e yamiroram min wi wuttu hen mbaɗɗa samba ala dande guttuɗa diwi yeehi yimɓe ne ndaara wo tubri ul akmaha Allah wi aɗa sellinanno jibidinaɓe mumu wal abarasa aɗa sellinanno jibidinaɓe baras fof bi isni ko yamiroram wa is tukhrijul mawta siftor ñalawma mo guurtinɗa mayɓe jalte goble mumen paati nder wuro ha ndesi jibini Allah wi mboɗo waɗanno noon mi tottima on martaba fof ko bi isni ko yamiroram fof de omo siftinamo ɗum o meeɗino waɗandemo ɗum Allah wi siftor wo id kafaftu ñalawma mo curnomi bani israila na anka gamande ɓe kimmani wardema o holko woni sababu e mbarma is ji'tahum tumane gaddanɗaɓe holyo ɓi haran deƴƴo walla gumoɗon ɗon is ji'tahum tumane gaddanɗaɓe bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi fa qala alladhina kafaru minhum yedduɓe maɓɓe ɓe mbi in haza wonani ko gadduɗa ko illa sihrun so wona ko bilewmo binun peñko an ka bilejo de Isa Allah wi ha joni mi ha mboɗo siftinma ko mbaɗannomami jangto wa ida awhaytu ila al hawariyina tumane mbahyinomi ila al hawariyina fewde masalan hatanteɓe jamirmi ɓe e ɗemgal Isa mbimi ɓe an aminu bi gonɗine kam wo bi rasuli gonɗine nelaɗo mo nelmi mon o hono Isa qaalu ɓe jaabi ɓe mbi amanna min gonɗini Allah e Isa wasahada an Allah seedo bi annana minen muslimuna ko min jebbili Allah wi uzkur siftor jangto id qala al hawariyun tumande hatanteɓe ɓe mbi ya Isa bana Maryam e heyma Isa ɓi Maryam hal yastadi u yetine hattani wadde rabbuka jon beele joome o ene hattani wadde an yunazzila alayna e min ñaagoɗamo yo jippin e amen ma'idatan lahal mina samai ummorade asaman qala Isa wiɓe nde ɓe mbi Isa ñaagono min joome o yo jippin lahal ñaametegal ummoro dow asaman min ñaam Isa wiɓe ittaqullaha
fodi ndentoɗe Allah hoto pepintoɗe gueɗe oɗon kaala in kuntum mu'minina ɓayde mbiɗon ko on julɓe ndentoɗe Allah qaaluɓe mbi nuridu min muuyi e ko min mbima ya ñagono min Allah o min muuyi hen ko an nekula beele min ñaama min ha e lahal ngal wa taɗama inna huɓiɗo ulubuna ɓerɗe amen min ɓeydo yana neede wana alama min ganda e ɓeydade andude an ko woni fi ndeke gada sadaktana gada sadaktana a gonɗani min e ko mbiɗa ka annabi ko wana kuna beele min laato aleyha e dow lahal ngal mina sahidina koye seediɓe annabaguma min jeeya nde ɓe kaali ka haal Isa radiyallahu anhu nde ɓe peññini ɗeɗo gueɗe ɓe mbi ko ɗum ɓe ñagori lahal ngal fa qala isa faqama isa dari wa tasala looti wala bisal masha o ɓorni comci makko ɓaleji wa salla raka'atayn o juuli darɗe ɗiɗi fa ɗa'a ra'sahu o turi hoore makko wa gadda basarahu o merni guite makko wa qala o wi allahumma rabbana anzil علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وهذه الآداب ɗiɗo neediji la tukhassu Isa wana Isa tan hertani wana o wima ko Isa ummi looti ɓorni comci ceeki juuli darɗe ɗiɗi turi hoore mum merdi guite mum deeƴ ndiɗo needi duwaw yambaghi li kulli da'in fi'luha kala duwotoɗo ene foti waɗirde ni li anna idhara zulli wal faqati nde wonno ɗum ɗo ko feññinde koyera ko feññinde wonde an ala ko mbawɗa feññinde ɗum noon e duwaw min asbabil ijabati koye sababuji jabanede duwaw feññinde an ala ko gonɗa feññinde an ala ko mbawɗa koye sababuji jabanede duwaw jeeya Isa waɗi ɗum kanko Isa o wi rabbana joomi amen allahumma e Allah anzil alayna ya jippin amen ma'idatan lahal minas samai ummarade asaman takunu lahal ngal latano lana wanande min nyalawma ngal jippoto ngal wanana min iidan feeto min mawnin ɗum li awwalina adiɓe amen kawri hen mbaɗa feeto ngo wa akhirina e jogorɓe aroyde caggal amen kadi mbaɗa ɗum ziyara hitande foof nyalawma lahal ngal jippino o wa ayatan minka wona hawninde ummade ma wonde ka kattanɗo wona hawninde ummade ma ko annelim warzuquna an Allah emin ñaagima ya arziqin min lahal ngal wa antano an khairur raziqina kala mo ene arziqina an ɓuri moƴƴude qala Allahu Allah ene jaabomo do ene jaabo wonde nani ko haali ko Allah wi inni no min munazziluha ko min woni jogorɗo jippinde ngal walla munziluha ko min jippinta ngal munazziluha min jogori jippinde ngal walla munziluha ko min jippinta ngal عليكم امون فمن يكفر كلام يد بعد تشغال نغال جيبي منكم امون فاني من اعذبه مامي لبتدوم عذابا لبت لا اعذبه وانا لبتو لبت احدا هاي غوت من العالمين ابن kala ne jippinmi lahal ngal ɓe jeddimi min Allah mami leptu wiɓe noon ɓe mami leptu yedduɓe lahal ngal tagore nde tagmi nde mum ala mo jogormi leptude ɗen lefte malaikaji jippini bool o habrama nazalat sufratun hamra bool boɗejo maduratun mo ganduɗa ko ron wona mbaɗan kaari ala ko ron bool o ko jiili hono mbiyata ron hono gandi koni ron wa aleyha ene haɓɓi e bool o min dilun sarbet no dawowa guese waɗata boolel mum johnal ni bool o ko noon arita bayna gamamatayni hakkude duule ɗiɗi bool o ari he rulde ko dow woni oyde he rulde ko less bool o ne fawi hen nde rulde ne fawe dow bool o eɓe ndaara ha bool o jippi yeeso mabɓe nde bool o jippi fa baka Isa woyno feewi
wa qala o wi allahumma ja'alni min ash-shakirin jomam mboɗo ñaagima ya wattam e mantuɓe ma umma qama kanko Isa o ummi wata wadda o salligi wa salla o juuli darɗe ɗiɗi wa baka o woyi humma kashafal min dila o haɓɓiti sarbet wa qala bismillahi khairir raziqin o wimi inni allah mo ganduɗa ɓurɗo moƴƴude arziguinoɓe kulu mimma sa'altum ñaame ko ñaguinoɗon ko ari fa qalu ɓe jaabimɓe mbi ya ruha allahi an mo ruha allah kun anta awwalu man yaakulu aywa masalan minha won kay arwande gadiɗe ñamde wona minen kay gadoto an kay an adoto ñamde kay sa loɓɓota kay kam loɓɓala min ganda posane ala hen nde min puɗɗo ñamde faqala ma'adallahi Isa wi mboɗo mooli allah e ɗum an akula minha mi ñamata e bool he saabu yakulu minha ko man sa'alaha ñaaga ñamata ngal kay ko ñaaguinoɗo min mi ñaagaki mi ñamata fa khafu an yakulu ɓe kuli ñamde fa da'alaha ahalal faqati kanko Isa o noddani lahal ngal yimɓe joom caɗele en ɓe ngalano kaalisaji wasɓe yiiliɓe tan ha cekke joguiɗi men e leyɗele dañani haydara o noddi ɗumen yo ngar ñaama wal marda ñawɓe ɓe ganduɗa ala fof mo safrani ɗumen aduna donki sellude yo ngar ñaama wal barasa wal jusam wonɗuɓe ñaw baras wonɗuɓe ñaw jusam wofɗuɓe fof nodda ngari ñaami o wi ɗumen kulu min rizqillahi lakumul hana'a wa li ghayrikumul bala'a onon ñaame arzigue o Allah ene newnani on ene moƴƴani on ɓe gona onon ko jarabuya wonande on ñaame fa akalu min ha wa hum alfu wa salasu mi'ati rajulin wiyama keɓe ujunere e temedde tato gorko e debbo ɓe ñaami e lahal he won konngol wi keɓe ujunnaji jeeɗiɗo e temedde tato ɓe ñaami lahal ngal haɓe gayni nde ɓe gayni lahal ngal diɓi eɓe ndaara yeehi lawol mum ha wirni dow wirngal o kala basɗo gonnoɗo ñamɗo hen selli kala gonɗunoɗo e masalan ene nde e pawle ɗe cellata selli kala jarribanoɗo gonɗo e sunnu selli kala gonɗo e basal alɗi ɓe ñamano ɓe nimsiti kala janoɗo Cameroun tan yiili ha bone naati mum dañani haydara ñaami tan watti dañde jawdi mo ñamano fof wi way heeli o wiyama lahal ngal balɗe capannayyi e ngal jippo won wiɓe noon woni ɓe ala ko ñalama goto tan ala kullin kam lahal ngal woni e mum ko mburuji jeeɗiɗi ene lahal he ko ɗum fawa e nder lahal he oɗo riwaya noon ɓuuri sellude e riwoyuji foof won riwaya goto wi ala ko mburuji 5 hen mburu goto ko nebam waɗa hen mburu goɗɗo ko jumri waɗa hen mburu goɗɗo ko diwlin mburu goɗɗo ko tawe mburu goɗɗo ko condi way kono confiture ɗum waɗa hen lingu ene hen lingu ko juɗagu ngu taƴaka lingu ala ƴiye e nebam ne yalta to hoore lingu to ko lamɗam to laaji lingu ga ko binegara saraji ɗi masalan gueɗe carotte en aywa hankanti oignon en hankanti basalle en e gueɗe cafɗe fof nen so wona laaj kala ko ñamete so wona laaj e kirmasin fof nani hen enen noon ɓoccoɗe ɗe eɗen ñama laaj eɗen ñama kirmasin kono noon Allah addidani hen koɓe lingu he kala ko ñamete noon ñande hen arde lingu carotte en hankanti kappe patato en hankanti nawe en ko wayno masalan jakatu en fof ardi hen kono carotte kam goɗo kono laaj kam ardani e manko kirmasin ni kay ko enen ɓe bone naati ɓe tan ñamata aha kanko Sam'un mawɗo hatanteɓe o wi Isa nguuɗo lingu ko ñamde aduna walla ko ñamde lakara Isa wi wona ñamde aduna wona ñamde lakara ko huude tan nde ganduɗa Allah tan ene waɗi e haajane mum ko goɗɗum ala kala ko ñamete kam ene maggo Allah wino ko yoɓe ñaam seɓe ñaami mo fassiru o no wiiri o wi ko Allah wi ko ñaame kono hoto mofte ɓe ñaami ɓe mofti Allah watti ɓe bamɗi tugi a faamiɗo o wi kamɓe wattaɓe bamɗi tuge ɓe keɓe 150 gorko ɓe mbaldi e rewɓe maɓɓe to cuuɗi maɓɓe goto fof leeli ene woni neɗɗo fini ne woni mbabba tugal goto fof nde lelotoɗo ene wonde joom suudu mum ko neɗɗo wonno i fini noon wonti mbabba tugal nde ɓe pini e gonti bamɗe tuge
ɓe payi galle Isa ɓe dari Isa anani dey eɓe ndaara Isa kanji bamɗi tugde gone wayde wa jaala yad'uhum bi asma'ihim Isa wonano ɗum ko Samba tan jeeya wona waddini hoore ini ɗum ko Demba waɗani laacel dillina kala mo noddi inde mum ko Abdoul Diallo tan waɗani bukka hoore mo noddi foto bukka hoore kono wawa haalde fa asu ɓe nguuri salasata ayyamin bamɗi tuge ɗe nguuri balɗe tati won wi o balɗe jeeyi woni balɗe nayyi kanji fof ɗi kalki ɗi jeehi baaɗi ɗine ko noon baaɗi ashabu aylata ɓen mbattano ko baaɗi ɓeɗo mbatta ko bamɗi tuge ɓen kan jeehi ay yimɓe fenoɓe ɓe mbiya ɗiɗo baaɗi ko yimɓe gonno gonti baaɗi wona gonga ɗi ko yimɓe tan gonno ko baaɗi tan ɗi goyaɗa wonde yimɓe gonnoɓe yimɓe ɓe maayi ko baltati nguuri ɓen jeehi haalaji ɓen hay goto heddaki ko fenade tan gueɗe keɗe ko tawilaji tan ɗi ganduɗa godani no feewi oto neɗɗo heddoto hen jangto id qala llahu tumane Allah wi Isa ñande darga ñande yawmal qiyamati Allah ne haalanay en ko jogori haalanoyde Isa ñande darga Allah wi ñande darga ma o wi ya Isa bna Maryama ehe ma Isa ɓi Maryama a anta qulta linnasi ko an wino yimɓeɓe ittakhiduni joguito ɗe kam wo ummi mine nenam ilahayni ko min Allah ɓe ɗiɗo min dunillahi ko wona Allah ko an winoɓe noon Isa jaabo Allah ñande hen Isa wiya Isa jaabo Allah ne signa ñande yawmal qiyamati wiya subhanaka senade wodanima ma yakunu li hanananimi an aqula nde kalanmi ma laysa li bi haqqin ko alana kam gonga wiide yomi rewe ala in kuntu qultuhu an Allah so tawi ko min haali kan haala faqad alimtahu aɗa andi ɗum wona ta'lamu ma fi nafsi sabu an anda an Allah aɗa andi ko suuɗe e nder am ko suuɗi e nder am an Allah aɗa andi kono wala a'lamu ma fi nafsika min mi anda ko suuɗi e ma to banggue gande ma innaka no an Allah anta no an allamul ghuyubi an woni gandinowo ko wirni ma qultu lahum mi haalanani ɓe kay kamɓe ɓeɗo illa ma amartani bihi so wona ko jamirnoɗami mum ko mbiɗa mi haalanɓe ko ɗum tan ko ala mi hol ɗum ani ibudullaha mbimiɓe ko gottiɗine Allah rabbi joomam wa rabbakum joomon wo kuntu alayhim shahidan min noon koye mabɓe gonnomi seede ñalawma mo gondunomi e mabɓe nde gurmi nde mboɗa andi keɓe piino mboɗa andi keɓe piino mboɗa andi koɓe golluno ma dumtu fihim ɗon ɗo ndunumimi mabɓe mboɗa andi falamma tawaffaytani nde mbarɗami an Allah kunta a laatiɗa an tan raqiba alayhim an woni denowo golle mabɓe a woni tombiɗoɓe wa antano an Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde koɓe kaali e ko kalmi e koɓe kalno caggalam an sahidun an woni ƴellitiɗo hen gandal in tu'azzibuhum sa yiɗi leptaɓe sa leptiɓe fa innahum ibaduka keɓe jiyaɓe ma aɗa sako belɗa fo mbaɗa hayso ɓe ndewima kay an Allah ɓe mbaɗi ko moƴƴi tawde keɓe jiyaɓe ma sa welama nannaɓe jeygol ala ko mbawi hen wa in taghfir lahum sa yaafimama ɓe kadi an ɓuuri ɓe doole an wawiɓe fa innaka no an antal azizu an woni polɗo e alhaali mum alhakimu ñeññuɗo e golle qala llahu Allah wi hada yawmal qiyamati yawma oɗon ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa yam fo ussadiqina ene nafa gonɗinɓe Isa sidquhum gonɗingol mumen saabu ñande hen ko ñalawma jobdi lahum ne woodi ɓe jannatun guese tajiriɗe ene doga min tahatiha e less mumen al anharu calli seɓe naati guese ɗe khalidina fiha keɓe ñawanaɓe hen casal abadan ha cay radiyallahu anhum Allah welama ɓe keɓe ndewi ɗum ko waradu anhu kamɓene ko Allah yoɓiɓe ko ɓe beelama zalika Allah weledema beeleɗa Allah Allah wi alfawzul azimu ɗum wiyete malal mangal yo Allah waɗanen ɗum walillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi to tumbatere woni nde woni walillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi magasinaji toɓo
magasinaji puɗi magasinaji arzigaji eko wana ɗum wama fihinna eko woni e nder asamani e leydi kanko Allah kanko tan jeeyi kala biɗo men addanma toɓo semti kala biɗo men addanma ilam semti kala biɗo men wawi arziguindema semti mboɗo wawi wurdema a semti a wawa wurdude hoorema sako gurna goɗɗo wurnata ko Allah wo huwa kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan Allah ko kattanɗo bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alga hay caɗele gote